Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe fullaɓe lamɗam on calminama on jurama hey ko hesɗi pul nana ara e dow mon toto hoodere pulago oɗon ñaga noon haade moon wadde hunde yon jaa toon mbaɗon abonné mbaɗon like mbaɗon partagé kadi nannoon toon commentaire uji mon kala ko goto e mon yiɗi namdade namdo so namdima ma famde série mon kesso pul nana e lawol han série o noon wiyete ko guiɗelam kala jiɗɗo yiide ko waɗi fayida ko fayodini ko yo ya toto hoodere pulago so nden yonti kala ko jiɗɗa yiide ma yi ma jal ma woy ko wuri rabɓidde haala ko dal jeehe toto hoodere pulago mbaɗon abonné ko ɗum tan ñaagi moon ko jiltoɗon e série he ko foof sadayanawraɗam jiɗo sadayanawraɗam